Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓeyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon non dañi ɗon ɗum subaka foof min dañi kadi weltare huccide moɗon oɗo subaka altine hande caggal nde wikeno ɓenni dow jaam ɗum noon goto foof salminama inde kono kadi manama yettore ɗum noon serenɓe men jijjitaka e lawol gutol salminama juurama bani mon debbo Aissata Ndiaye e wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye jam walema mba ko jam finiɗo pinda no weekend ma waɗi jam bolo machallah aɗa andi ñande foof kala altine ko an namdorno kam weekend no waɗi hande ko min namdorma ha weekend o eyyi machallah ɗum kay mi foftima hen eyyi holliri machallah ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi on calminama no hannirta ni kadi on bismama honno bismorton e kala subaka eɗen mbiya kadi en jiwnina on no fewi eɗe balɗiɗe en kuccodirani kono sikki ala eɗen jetta Allah dokkuɗen kadi tawtorede oɗo altine ɗen ñagomo kadi yo rokku en tawtorede e ñalawmaji kewɗi allahumma amin amin machallah hande ko ɓuuri tengtude roɓɓe jayndeli ɗi jayndeji leydi Sénégal hande Aissata piniri ko toɓɓe kewɗe kono tan ko ɓuuri hen ko mantinade ko yewti ko e haare gam haɓade hono poɗɗe ɗe moƴƴani ɗe ganduɗa ene coyne walla ene jiiya kala e saaha ɗo e dunde Afrique saabimi noon ha hoore leyɗele men kewɓe kawri toon to Lomé ko lamorgo dowla Togo gam haalde hen ɗum ne tawe hen ko noonne kadi e Seppo walla mbiyen e naggal ɓe ganduɗa ɓe ko goomu lanka foof ina tawe hen kono kadi so ɗum ɓenni ma en gartu e soirée mo ganduɗa ko mantiniɗo baɗɗo heccanki ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum koko yewti ko e concert mo ganduɗa ko advise noon ko ɓiɗɗo Mauritanie kono hande ko fierté mawɗo wonande leñol fulfulde kanko tigui arnoɗo e Dakar to Cices ma en gar hen ko ɓuuri yaji inchallah noon tigui Amadou men gar hen caggal roɓindu jayndeli ɗi wadde en gudditirto tan Le Soleil tigui jayde guendiri nde no biruɗen ni garaten koko ɓuuri ko mantinade ko hooreje leydi Sénégal Macky Sall kañum tigui yano tawtoreyede hono lulde walla mbiyen batu toon to Lomé ko wuuro lamorgo dowla Togo ɗum ɗon noon koko yewti ko e yewtude ko fate banggue poɗɗe ɗe moƴƴani ɗum ɗon noon jayde wi tan suuti ko manam ƴetti koko guuɗo mo ganduɗa ko hoto leydi ndi Macky Sall so wiide wonde ɗin ganduɗa ɗi ko médicament ji ɗi moƴƴani kañumen ina ɓuuri wawde warde e kala raafi ɗum ɗon noon so qimama e kala manam hitande hono mbiyen tigui ɗin ɗon médicament ji ina mbara ko tolni e ujunere e hono mbiyen temedere nogas ujunere tawi ko suka ina maaya tawi noon ko kutorɗe ɗe ɗon poɗɗe e nder windere nde ko konngol ɓe ganduɗa ɗi suuti ɗum hono hoye leydi ndi Macky Sall toon to Lomé jayde enquête nden ɗon jayde ko hen tigui arti manam caggal tigui hono ko yewti ko e on ɗon batu oɗo saaha tan ɓe pamodiri gam kay nde wayno hisnude ko yewti ko e ɗin ɗon médicament ji ɗi moƴƴani manam tan poɗɗe ɗe moƴƴani ɗum ɗon noon jayde ina sifo tan so renaki ti beele ɗum ɗon ma laato ɗum ɗon noon holitama kay wonde ko kanko maw leydi Macky Sall e for ñasimbe yadema mo dowla Togo wondude Museveni kamɓe kala kay oɗo saaha ɓe nanodiri e konngol ñande aset ɓennuɗo ɗo gam kay ha joni haɓade ko yewti ko e hutortoɓe walla mbiyen e yeewe poɗɗe ɗe moƴƴani kanko maw leydi noon Macky Sall konguɗo makko ɗi enquête refti tawatere e nder jayde Le Soleil so wiide wonde kay ko ɗo médicament ɗe poɗɗe ɗe moƴƴani ina ɓuuri wawde warde e kala raafi e nder windere nde L'As quotidien nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu ari ko e naggal ɓe ganduɗa ɓe kay ko sappo e joyo jeeyaɓe e goomu ñolanka ɗum ɗon noon waɗi ko toon to rond point mo Sam ko ɗo tigui wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ɗon noon hayso tawi noon ɓe janggama ɓe naggama mbiyen ardiɓe kay on ɗon collectif ko letti wonde koko jokkata nden ɗon haare haysino tawi kay oɗo saaha woni mabɓe nana jagga yimɓe heɓe noon cuuten ko guuri ko wayno maître hono Khouraysi Ba so wiide wonde oɗo saaha kay ɓe mbawa hay joni rewede hay hunde so wona kay wadde dental tawi alda e yamirore Assane Seck mo ganduɗa ko kolaɗo kuuɓal ko yewti ko élite sénégalaise de droit de l'homme manam tan o holliti wonde eɓe ndewrete ne wayno ko ɓayyinde hono kabaruji ɗi ganduɗa ɗi tawi kay alda e yamirore ɗin konguɗi jaaji ina tawe e nder jayde L'As quotidien caggal L'As quotidien ko quotidien Le quotidien ko dawrugol arti ɗum ɗon noon ko caggal tan ndewo tuma omo jogui kay fandare e nder landa parti PS woni tan mbiyen parti socialiste omo ganduɗa noon ko biteɗo Serigne Mbaye Thiam suuti konnguri eno jayde wiiri o lawji hoore makko ko noonne kadi o lalliti haw laaɓi ceere ko yetti on ɗon tuma muya so wiide makko o wawa kay ina wayno joni joni suɓade walla mbiyen jeeyede e yaaduɓe Aminata Mbengue gam kay yo won hono kolaɗo kuuɓal on ɗon landa ko noonne kadi o arta e eɓɓore wonde walla mbiyen e fandare wonde konngudi makko jaaji ene tawe e hellode e jayde witende quotidien Le quotidien
Jayde l'observateur. Jayde groupe Futur Média nde ina wayno ari ko e yewtere nde yewtidi omo ganduɗa ko biteɗo walla mbiyen binoɗo kay ha joni majji walla wujjama tawi noon ko toon to Kër Mbaye Fall Coumba Kane no Jayde wiiri o suuti konngudi e nder Jayde l'observateur omo arta kay holno daɗiri e juuɗe ɓe ganduɗa ɓe ko yinnoɓe wujjudemo ɗum ɗon noon Jayde wi tan ko konngudi makko jaaji ina tawe e nder hen ngoɗo photo noon ngo coynata ɗon ko photo kay ngo foddi e joom galle makko caggal nde o daɗi e den ɗon juuɗe kona ɗum ko ina tawe hen kadi ha joni haala ko ganduɗa ko ina suuta ko ɓoyani ko fate banggue yamirde walla mbiyen ha joni tigui ina wayno hokkude yamirde ɗo e nder leydi men Sénégal ko fate banggue hono cimmogol hono huuɗoɗa e nawo noddirte ko Yamba Seydi Gassama noon suuti hen konngudi tawi noon kanko ardi ko wiyete ko hono amnesty konngudi makko jaaƴi noon gaddi tigui ko yewti ko e luural ɗo e nder leydi men Sénégal so wiide wonde ɗum ɗon yo yamire e watta ha joni natta suuɗede ɗo e leydi men so yamirama ma ha ngaɓe ɓeydo vox populi nden ɗon Jayde koye konngudi omo ganduɗa ko Seydi Gassama ina wayno tigui gartaten ko adi keɗen gara e titre goɗɗo ɗum ɗon noon ko ha joni mbiyen ko yewti ko e on ɗon fannu wonde kay so yamirte walla yamirtake ko fate banggue cimmogol hono Yamba Seydi Gassama noon ne wayno suuti konngudi jopiɗi gomo witengu suuti konngudi ɗi ganduɗa ɗi kay gaddi ha joni filñitere e nder gomo witengu ONG Jamra kono ɗum ko tana mawɗo teska yiya toon to Kolda ko debbo mo ganduɗa o kayit kañum tawa ina wara ko noonne kadi hoore muɗum ina taƴa tene kadi nawa caɗele ɗe noon mbaɗi ko aset ɓennuɗo ɗo toon to Saare Yoba Diawo Soutou tawete koye nder commune mbo Tankanto bonedi Jayde Stade Jayde Stade ko noon ko bone mo ganduɗa ina metti hay haalde Aissata Ndiaye saabi noon en garat tigui e Jayde ganduɗa nde ko Jayde Stade ɗo jogoɗen uddirde roɓino men Jaydeji ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon Jayde ari ko e mondial 2022 ko fate banggue tirage au sort manam tan ko yewti ɗin ɗon kuraji ɗum ɗon noon Sénégal tan ina tawe e pot 1 ɗum ɗon noon tirage o noon waɗat tigui ko janggo talata toon to Caire wuuro lamorgo dowla Égypte kona ɗum ko noon Jayde ene sifo hol tan ko jogori wonde hono tirage gulɗo jaw wonande barode meɗen ne tawe e hello 5 jeegom e Jayde nden ɗon kona ɗum ko noon Jayde arti kadi e Liverpool ɗum ɗon noon Jayde wi tan ko on ɗon club ina jokki tigui ha joni doole mum e mbawko muɗum gam tigui faade e ƴettude ko yetti ko e titre toon to championnat mbo Angleterre caggal ɗum Amadou en bismo tokkoɗa men tigui kokkoɗo men mo ganduɗa ene mantini no fewi Aissata Ndiaye ɗum ɗo ko o mo ganduɗa ko magazine mo ganduɗa noddirte ko hono Afrique Midi magazine mo ganduɗa yaltata ko kala lewru ko ngol noon woni lawol gaddol en keeɓi noon fartangi hebde ɗum ɗo e plateau meɗen gam wadde présenté e hono yeeɓiyankoɓe men tawi ko magazine Kesopul mo ina jeeya hen noon ɓiɗɗo Sénégal najo ɓiɗɗo Foutanki wiyete ko Mamadou Ly mo ganduɗa ko Jayde Yanke mo andama noon ne andimo Hammi Amadou Ly ko mawnum Hammi Amadou Ly kanko ari ha ɗo o teddidiri men tigui hono oɗo magazine mo ganduɗa ko panafricaniste manam ko haalata tan ko yewti ko e gueɗe Afrique naaɓe guila noon e ko wayno politique économie société ko noon kadi e culture eɗen gandi ɗeɗo gueɗe mbaɗi dominé tigui ɗo e Afrique saabi noon o présenté en e hello arwaningo ko mo ganduɗa ko Laurent Gbagbo eɗen gandi ko actualité tigui woni oɗo saaha o haali hen noon kadi ko fate banggue majjere soynade to banggue franc CFA ko noonne kadi e ɗalle ɗe ndewane lawol fewde toon to Europe ko noonne kadi ne tawe hen fina tawambo dowla Bénin ene yaaji so tawi bandiraɓe jii ɗum ɗon noon ko lewru janvier kala lewru ma yalta so yalti kadi sen keeɓi mani mbaɗa présenté bandiraɓe noon tigui Amadou elle tan yalta sene yalta wona tan Sénégal tan yaltata ne yaltay Sénégal Guinée Togo Tchad Bénin Mali Cameroun e RDC e Côte d'Ivoire e Niger ɗum noon woni ko ganduɗa eɗen mbawi wiide koye dowla Afrique foof yaltata Amadou ni waɗi fayida wadde tan félicité o mo ganduɗa kañum woni caggal e kadi addi ɗum ha ɗo gam tan minenne min kollita ɗum bandiraɓe fulfulde foof ɗum noon Amadou wadde en garat tan e banggal gongal week-end o ene anda wonko kewi hen ko ganduɗa yete fulfulde fof weltima tigui weltima no fewi Aissata Ndiaye no mbinoɗen nani fuɗɗode nde tan advice mo ganduɗa hande ko naalanke ko suka naɗɗo hande ɓerɗe dendagal ɓiɓɓe fulɓe walla mbiyen ɓiɓɓe Afrique naaɓe sa welama mbiya
sabu oɗo concert mo ganduɗa waɗi ɗum hiccanki toon to Cissés ko concert mo ganduɗa o ene yaadi e jamanu ene soynertono tan e saluji goɗɗi mawɗi ɗi ganduɗa wona ɗo e Sénégal wona ɗo e wona toon to Mauritanie tawi ko saluji goɗɗi ɗi ganduɗa tawete koye ko wayno Afrique du Sud en ko wayno leyɗe ɓurɗe hutorade to banggue rap ko wayno Nigéria kono noon Cissés heccanki ene wayno wukkiti yimɓe nder e boowal ɗum ɗon noon o holliti toon kadi aussi hoore makko hollitama kadi aussi leyɗele ɗiɗɗe ko maayo yonani keerol ne wayno noon foof ko gotum ɓesgol ɗi ko gotum ɗum ɗon hollirama heccanki toon to Cissés ɗum ɗo ala no mbatten so wona keɗɗen prestation makko kanko mo ganduɗa ko advice ko mennel noon jubbande wonata ko heddi ko ma en gartu hen ma en jii kadi aussi kewi ndi nder e boowal wonande bandiraɓe arnoɓe toon e on tuma ma ɗum artu hen ma télévision mon Pindi TV artu hen e mbaɗi kuftidinde tawi haydara haymo yahano no wayno yeehi e nder on ɗon salle min dokka mon extrait garten voilà Aissata mbiɗa sikki ayi an hoorema weltima cikka aɗa yinno tawtorede noon tigui Amadou mbeɗa yinno tigui tawtorede ɗum saabu yete advice goto fof ne andi darde muɗum e musique sakano e banggal fulfulde ɗum noon ko madame Bassoum tan yette kañumne waɗi toon darde wonde fayida e kadi Amadou Pindi TV yeehi toon nawi toon kaɓirɗe ganda ko badde fayida e matériel dañde doole gam tan yette daranade ndeɗo hirde nde noon woni hirde ganda yi jeunesse fulfulde foof hayɓe gona fulɓe jiyama e ndeɗon hirde gam tan arde weltinde ɓerde mumen kono kadi hollidde ɗum ko ganda woni culture Aissata mi arta ko mbiɗa ko to banggue hono kaɓirɗe ɗe ganduɗa haalirde nde walla mbiyen ayawo ngo woni Pindi TV nawi toon machallah eɗen gandi ko hunde ganduɗa
eɓe gandi hono Pindi TV kala ko yimɓe cohli surtout noon e leñol ngol ko ɗum woni koɓe gabboto saabi noon fodde somi limanima ene ɓatto e yimɓe jeeɗiɗo jeetato jeehi toon jaade kaɓirɗe to banggue tawi mbayni ko Pindi TV gam hay hunde wasa radde hen yimɓe guila ko wiyete coulisse manam e nder woni to artiste ɓe gonat ɗo hani e boowal ngal ranguji ɗi e nargol Damal Cissés ha e nder manam jimɗi ɗi e kadi yimɓeɓe e jonde mumen foof ƴettama inchallahu rabbi ma bandiraɓe en jiihen ko mantini kono ɗum ko kono mbinomi ni ɗum ɗo ne wayno ko suka mo ganduɗa hande ina joga yakare no fewi kanko Amadou Mangane hono gandiraɗo advisor kadi eɗen gandi Ba Elage Baba Mal ari toon kadi wonko waɗimo promettre manam wimo wonde ma hokkuma passeport diplomatique pour ɓe mbawa yaade to Zénith eɗen gandi concert muɗum kadi ne foti toon wadde toon to Europe ɗum ɗon noon firti tan ko ɗo Bamal ƴettal ngal ɗo pillital ɗo firti ken jogui yakare no fewi wonande o mo ganduɗa ko advisor noon tigui tan ne anda darde Baba Mal e culture fulfulde foof ɗum noon bandiraɓe wonno komin gaddanomo ne Roɓindu Dia e ndeli moɗon ko jarnude on tan ñande foof e saaha foof jebgol mon kettogol mon kono kadi no mbaɗi toon commenté eno mbaɗi toon eme Roɓindu Dia e ndeli moɗon ko wiide on tan ha saaha goɗɗo wole mbiyen ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heedanno en banggal caméra o